weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusana yoni to maɗɗa mulena to maɗɗa yirlaɓe to surɓoti to merguel to luggel to liiguel deede to mbol khalifa to beelila gawdi to jaabala julliɓe to tufde makam to woyndu makam to woyndu malala to dinguirela baydi bocara ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno oumar alfasi to lekseba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie teskama toɓɓoji gadani e nder yoga e nder leydi he ha tengti noon e nder hodduji ɗiɗi woni to hoddela shargui ha to hoddela harbi ha joni e nder leydi Mauritanie ba Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lellude bele ba ko maire babaɓe o suɓama o waɗama hoorejo zone France de Nouadhibou to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr gonnoɗo ministre de la santé woni jaagogal kalfinaɗo ko faati Cellal ade waɗama limogé woni tigui riwama e golle mum ha laaɓi caggal nde cuumu wanno e nder cuuɗi cafriɗi to Tivaouane ha 12 bebbe wasino hen pittali men to leydi Mali imam Mahmoudou Dicko waɗi haaluji gongaji musɗi no fewi faade e laamu transition ngu e faade punion international kala to leydi Burkina Faso ko janggu seɓɓitiɓe waɗi toon ko famdi kala fodde 51 neɗɗo wasi hen pittali men to fande wuuro witego Manjori bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren kala rafi mo Allah addi ene jogui kene safra ɗum kala rafi ene jogui kadi malanaɗo e safrude ɗum an gonduɗo e rafi ganduɗo e rafi muɗum an teskiɗo musalla e ɓandu mum an donkuɗo famde e ɓandu muɗum an mo arsigaji mum kippi an cattoraɗo dewgal an cattoraɗo hebde kayitaji mo haajuji mum kala humi jokkodira e ceerno Djiby Sy ko safriyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko cafro rafiji kewji ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde jafiji jeenayyi ne yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde 14 rafi ne yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene fewni joni leɗɗe so tawi a ƴetti ɗum fodde 100 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi rafiji rewɓe ko wayno kista fibram dogan sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ɓeena ustoraɓe goragu no rafi o foti kala so tawi o waɗnima payande 2 ha payande 3 ma arta cakatagal ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihar ko inde ma inde nene ma dokkatamo wonande wonɓe Europe wonɓe Amérique ujunnaji 2 CFA wonɓe to leydi Mali to leydi Sénégal woni zone franc ɓeena ko temedde 4 mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit kala inde ma inde nene maɗa o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy so yannama ka miskinallo safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo seeɗineji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal
ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to Djoum to base makko tawateɗo to Djoum. Numéro makko téléphone to leydi Sénégal ko 78 163 24 82. so tawi noon ko yiɓɓe hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum tawateɓe nder leydi Mauritanie wonde base makko mo Nouakchott to legal netteka ene gollone tawi ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy. numéro téléphone mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne wiye neɗɗo kala to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko. kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum. gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulla ndiyam ma ha wula jitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kono ne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji. gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto gila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com. sa yiɗi hebde tongoje jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Ngayda to leydi Sénégal 00 221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00 222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde no gasi jeeɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ne nanggani on karallagal to banggue nete ɓosoje woni YouTube miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie putoɗen jeen ha to lycée ba gorgol ñande aseta ɓennuɗo no gasi go duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi ɗiɗi Ahmadou Tijani Thiam directeur général société ETR o noddino batu taw ko batu développement tawi batu ngu noon o waɗi ɗum ko nder galle makko to lycée ba gorgol safalɓe fulɓe sarakulleɓe e dendagal mawɓe e sukaɓe kala notitima e batu ngu hono nguɗon batu noon yodde e fewde e hewde yimɓe notitiɓe hen wayri hono maggo wayri wadde e nder lycée ba gorgol wonno mujibu batu ngu noon ko yidde yurnade dendagal caɗele tawateɗe wuuro
wuro ngo jogi kadi e ƴettude peeje no ɗena caɗele réglira kanko Ahmad Tijane Thiam noon caggal nde o ƴetti micro bismi dendagal arnoɓe ɓen kala o wawi haalde dendagal caɗele taw ko ɓurɗe jojjude ɗe wuro ngo jogi ko wayno caɗele développement to banggue jogade ko wayno kuɓam ha timma e ndiyam to banggue état civil to banggue cellal woni santé e to banggue jangde kala haydara hen ala koto woppi e ɗum noon caggal ɗum kadi o waɗi holliri wonde démarche uji woni tigui jaɓɓeɗe o fuɗɗi yaɓɓude oɗo saaha joni e laamu ngu fuɗɗi yettade e haalande ko fate ɗeɗon caɗele no ɗena caɗele na legrira o holliri kadi dendagal caɗele goɗɗe ɗe o tinani kala so tawi kay o tintinama darde o wawi darade hen kala ma o daro hen hano hannirta ha ɗen caɗele mbawa huncede hano hannirtani caggal batu ngu noon yimɓe kala kooti kene belti e beyti e batu ngu no yaari ni eno fewiri ni yimɓeɓe nottima e peewal nottima kadi e keewal kala noon to moƴƴuɓe goni bonɓe ne tawe ɗon waɗino noon yimɓe yiɗɓe bonnude batu ngu mbaɗi bindande mumen e nder réseaux sociaux ji ha e nder jayjeli kala e nder bindanɗe he ɓe kolliri tigui wonde mujibu batu ngu ko notitade wonde ligseɓe naaɓe holliri tigui kañumen kala notitima e landa laamu ka kañumen kala naati e landa laamu ka ɗum foof noon ko yidde wiyede kanko Amadou Tijane Thiam e wondiɓe makko wonde ko kamɓe mbaɗi nden windande walla ko kañumen jamiri nden windande nde won noon fenade ala koyɗe ɓafata wonnoɓe ɗen bindande ɗe puɗɗima waɗede démasqué fuɗɗima yitede andede tigui koye nder ɓen dukoɓe jamma e ñalawma ne mbiya jaam fama ko kañumen koyemumen mbanno ɗen bindande gam yidde herƴinde batu ngu e yidde herƴinde ko fati e darde e walla yidde hollirde kiram mumen e darde oɗon sagata biyeteɗo Ahmad Tijane Thiam darniɗo wuuro ngo e oɗo saaha joni ɗum fuɗɗima saktade ɗum noon heɗena gandina pignon national et international kala wonde kayiɗen bindande bindade ko fenade ɓalere kurum walla waɗere coyi tawa kadi waɗɓe ɗen bindande ala ko mbaɗi ɗum so wona yidde bonnudemo kanko Ahmadou Tijane Thiam kono batu ngu kay ala ko wonno muuji batu ngu ala ko haala toon kadi so wona kay to banggue développement yimɓe yo nangodiri gona neɗɗo goto kañumen kala mbawa ɓamtude wuuro ngo ɓamta diwan o ɓamta commune o ganda kadi wuuro ngo natti wonde arrondissement wonti tigui département ɗum noon darde nde yimɓe poti darade mo département ɗum noon eɗen gandina bandiraɓe tan wonde ndena windande bindade cariɗe réseaux sociaux ji kam yo ande wona kanko maw nodduɗo batu ngu wona yimɓe makko bindi nden bindande binduɗo ndena windande o kay oɗo saaha joni fuɗɗima saktede kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni hollirama tigui teskama e nder fuɗɗima yiyede toɓoji e nder yoga e nokkuji nder leydi Mauritanie ha tenti noon e nder ɗiɗo hodduji ɗiɗi woni hoddela sharqi ha to hoddela garbi kala catal bitegal rakka halfinaɓe ko fate kay ɓedde toɓoji ɓe teskima tigui e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi teskama to hoddela sharqi ha to hoddela garbi toɓoji e waɗi nokkuji keɓɗi toɓoji mum hano hannirtini to nema heeɓi 28 millimétre walata heeɓi 14 millimétre to wiyete jeggini heeɓi millimétre uji jeegom to wiyete buulel haala heeɓi 15 millimétre amrose heeɓi 11 millimétre to wiyete tuy heeɓi 53 millimétre timbe dara heeɓi 13 millimétre to wiyete achimen heeɓi millimétre uji jeeɗiɗi to wiyete varvat heeɓi 10 millimétre to wiyete agor heeɓi 28 millimétre nokku biyeteɗo ɓe heylata lahwas kañumne heeɓi millimétre uji jeeɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Abdoulaye Mamadou ɓurɗo lollirde Beele Bam ko maire babaɓe o subama e oɗo saaha joni kanko wonno directeur général beede repos walla mbiyana port de pêche artisanal mo Nouadhibou o subama noon e ñalawma oɗo saaha joni o wattama président zone France mo Nouadhibou kanko lomti noon ko biyeteɗo Mohamed Ali e oɗo saaha joni kañum woni directeur général catala bitegal Tazour biyeteɗo Taleb Wul Sidi Ahmed on e nomama waɗama directeur général port de la baie de repos woni tigui port artisanal mo Nouadhibou ko on lomti Abdoulaye Ba ɓurɗo lollirde Beele Ba Taleb Wul Sidi ko ministre o meeɗino wonde ministre o ittano e golle makko noon kene kanko woni ministre de l'emploi de la jeunesse des sports o ittanoma e golle makko noon e poste makko kene wona lewru joni walla lebbi ɗiɗi joni kanko Taleb Wul Sidi noon o jeeya koto wuuro wiyetego Gourayi o jibina ko 1971 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyen ha to Nouakchott noon to Nouakchott banggue
worgo to naksoda bangere on ONG biteɗo lamme au secours des indigents et des enfants woni tigui jungo tongo wallongo ɓen miskineɓe e sukaɓe tokosɓe mahi centre taw ko centre de santé woni suudu safridu on centre noon ma tigui ko nder nokshot to bangere on ñande alkamisa hanki o noon muhtara wuldahi kañum woni jagogal kalfinaɗo ko fati cellal ade gollidiɓe mum ɓe mbaɗi inauguré woni tigui ɓe udditi oɗon centre maire darna ima to centre o maha to holliri hen weltare mum mawde no fewi omo wiye moma wula el kotoba wula moma o weltinima ONG no fewi o jarniɓe o yettiɓe kadi o holliri wonde oɗo centre ma wallu ɓesguji ɗi hano hannitani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden kam e kisala nakshot ɓe timima fedde sagataɓe taw ko worɓe jeegomo e nder legala bitegala teyareta ɓe luuno noon ko galle goto nder galle o noon ɓena hoɗɓe leggal ngal kañumen gullitinoɓe teskede kay kala jamma ɓe mbalata koye welnere mabɓe ha weta kamɓe kala noon ɓe tawama tigui koɓe gorguiji en woni tigui debbati en walla gorkati en walla mbiyen debbati gorkati en kamɓe kala noon kamɓe jeegomo kala ɓe teɓama nde police ari noon waɗi descente e galle o pecce jamma tawi tigui koɓe mbaɗi maquillage uji mabɓe ɓe mbaɗi poudre uji mabɓe e rouge à lèvre uji mabɓe ne rewɓe ni eɓe gone welnere mabɓe mawde no fewi kamɓe kala teeɓiɓe ɓe tawama kadi mone mabɓe kala ne jogui portable ceergal no fewi kamɓe kala noon ko police mobbiɓe nawiɓe tigui to commissariat ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar jen ha to Dewle li Oumar Abdoulaye kañuma woni maire mo Dewle o holliri tigui wonde goskiji sagataɓe ɗiɗo yolinoɓe e nder ɓen tato yolinoɓe hen goskiji ɗiɗi puɗɗima yitede hen ɓe jolino noon ko guila ñande jamma nogas e goho ina wiyata nogas e ɗiɗi lewru duujal gonɗen du taw ko ɓe jolno koye lanam e pecce jamma kamɓe kala ɓe gonno ko yimɓe jeegomo caggal noon nde hendu tawiɓe nder la maayo ko ɗon tigui lana ka yuwi e nder ɓen jeegomo hen tato mbawi ndiyam lumbi tigui Allah faabi ɗumen tato heddiɓeɓe nde wonno ko sati men ko hen jooli goskiji jiitaɗi ɗi noon hen goti ko biteɗo Saydou Abdoul biyetenoɗo Saydou Abdoulaye Gueye keddi goski keddiki kim ko biteɗo Hammadi Demba lana ka noon mbiɗen jolluno ko yimɓe jeegomo hen tato pa Allah dandini ɗumen tato heddiɓe ɓen goni yooliɓe goto noon hono goto noon oɗo saaha joni goski mum suwa taw yitede mo goski mum suwa yitede o wiyeteno ko Baba Demba Diop o ɓuuri rellude noon ko doro sunare noon suwa taw no yitede e oɗo saaha joni laamu leydi Sénégal laamu leydi Mauritanie e laamu leydi Sénégal kala mbawi ndendinde dole men e peeje men kala beele kay mbawa yitude ɓe kolliri noon ha joni jilawne jokki beele tigui eɓe mbawa yitade ɓe ɗon taw ko ɗiɗo oɗon kiɗona goski ɓe cuwata o yitede jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu jolnaɓe kala kamɓe yoliɓeɓe eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna en duwanima famille aji mabɓe kala kabaruuji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena caggal nde cuumu kulɓinigo wanno talata ɓennuɗo ɗo e nder hôpital goto tawteɗo to Tivaouane ha bebbeji sappo e goho bebbe mbasino hen pittali men Macky Sall hoorejo leydi ndi holliri hen sunare mum mawde no fewi gonnoɗo e ɗanngal muɗum ɗum saabi noon dartinigal ɗanngal o wawi artude e nder leydi hen hollirde sunare makko noon e mette makko ko ɗum saabi o waɗi limogé biyeteɗo Abdoulaye Diouf Sarr gonnoɗo jaagogal kalfinaɗo ko fate Cellal aden taw kañum addino ngal ɗon jaagogal gila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni gila 2017 waɗama limogé ha laaɓi oɗo joni noon oɗo jaayon noon mbiɗen waɗi wanno tigui nder hôpital biyeteɗo hôpital Abdallah Aziz Dabakh ɗum noon ko mette saabiɗe en mette noon waɗino tigui nder réseaux sociaux ji hollirama hen mette ɗe no fewi hoorejo leydi ndi namdima kadi deuil national nde balɗe tati nde waɗete e nder leydi he on deuil national noon balɗe tati fuɗɗi tigui guila ñande alkamisa hanki o Abdoulaye Diouf Sarr noon caggal nde waɗano limogé o windi e hello makko tutere hollirde tigui jarnude Macky Sall hoorejo leydi ndi e andinde ɗum kadi wonde ha joni omo heedi caggal mum ha joni kadi omo jokki tigui yidde ɗum e gollodirde e muɗum e oɗo saaha joni noon ardina tigui jaagogal ngal ko biteɗo madame Marie Gomez Ngoma Ndiaye ko debbo kañum tigui woni ñalawma hannde o ministre de la santé kalfinaɗo ko fate Cellal
aade e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dakar aljuma hannde nogas e jeeɗiɗi duujal subaka law teskama tigui e nder yoga e leyde tawatede e nder Dakar heeɓi toɓoji men haysino toɓo ngo kay hewani ndiyam no fewi waɗi tigui ko nokkuji waɗi baade nokkuji waɗi wisi no fewi ɗum noon ene holliti tan wonde kay oɗo saaha joni ko ndungu fuɗɗima nadde e nder Dakar fuɗɗima nadde tigui to Dakar oɗo saaha kala noon balle ɓennude kala teska tigui ko nguleki cattuki taweteno to Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen capitaine Seydi Oumar Touré ko gonnoɗo capitaine gendarmerie bannoɗo e Limoges e golle mum tawa kadi koye enquête Adji Sarr ko fate Ousmane Sonko kanko noon o holliri tigui alkamisa hanki o heeɓi tigui dow inde Sénégal naaɓe kala e dow inde coordination catala bitegal mafia kaƴa o heeɓi kene wona 42 millions pawde seeɗa taw ko franc CFA on woni 42 millions 75 283 franc CFA on haalis noon ko collecte mo ɓesgu Sénégal naaɓe mbawi rendinde gam yidde walliddemo ɗum noon holliri ko caggal kay nde o waɗa Limoges laabi ɗiɗi e nder hitande wotere e golle makko ɗum noon o wi tigui oɗon haalis o heeɓi ɗum ko par virement bancaire via tigui weefa o holliri hen weltare makko mawde no fewi o duwanima o weltinima ɓesgu Sénégal naaɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Serigne Mountaga Mbacké ko khalifa général des Mourides o yettima subaka aljuma hande o to Dakar lamorgo leydi Sénégal jillu makko noon ngo waɗa toon balɗe ɗiɗi ha balɗe tati saabu ko ñande nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeenayyi lewru duujal gonɗen ɗum aljuma hande o noon o juuli juma makko ko nder juma mawka taw ko juma muridɗen tawteka to Dakar juma biteka masalikula jinana caggal nde o duylotol noon o wawi tigui yaade fawoyde tufere makko arwenide ko fate mahgol université biteɗo université Cheikhoul Khadim to Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Tivaouane khalifa général mo Tidiane hono Serigne Babacar Sy Mansour o noddi Sénégal naaɓe kala no ndidoro noon yo dutto tigui e Allah ne mbaɗa tigui duwawuji mumen e jumaji e jamaji kala aljuma hande o mbaɗa hen silkeji Qur'ana mbaɗa hen sadakuji ñagade Allah kay nde Allah duncanta yimɓe worode e oɗo saaha joni teskede kay musibbaji e jeeyaji pawtodirɗi e nder leydi Sénégal kono noon kadi hono kadi hono hoorejo fedde taw ko fedde almameɓe ulumaji ɗe Sénégal biteɗo imam Moustapha Guèye on e hoore mum erima dendagal ulumaji kala e almameɓe kala tawteɓe nder leydi Sénégal aljuma hande o nde wondata aljuma taw ko aljuma baɗeteɗo sadakuji e duwawuji e silkeji Qur'ana e nder jokoli leydi Sénégal kala ruttade e jomiraɗo o ñagade Allah kadi nde Allah dannataɓe e ɗiɗo musibbaji pawtodirɗi e dow koye mabɓe e nder leydi he ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal ɓe kolori tigui guila kay ɓe ciifodiri e société biteɗo Eiffage concessionnaire autoroute de l'avenir laamu ngu holliri ɗum ne heewani ɗum ɓuural no fewi ɓe kolori tigui hitande mayde nde woni 2021 ɓe mbawi nannude e boñ mabɓe taw koye route autoroute à péage o ɓe mbawi nannude 1 milliard taw ko franc CFA hitande nde wotere ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to wiyete Koubano to wiyete Koubano noon ko wuuro tawtego e nder département mo Bignoma falde Ziguinchor ko tona musɗo waɗi toon e nder famille goto ko suka debbo jaranode juuɓi sappo e jeenayyi biyeteɗo Fatou Badji kañum tigui fasni ndiyam ha degti ha debti rufi e banduma gorko mawni ko gorko mo jiidi yumma e baba lilinoɗo e nder suudu mum neɗɗani ɗum wonno ko ñande jamma ɗum noon wonno ko ñande jamma sappo e jeeɗiɗi ne wiyata sappo e jeetati duujal no gonɗen ɗum baraɗo o noon ko bandi ko gorko mo jiidi yumma e baba jaranoɗo e duuɓi jaranoɗo e duuɓi nogas e ɗiɗi kanko noon omo yaara duuɓi sappo e jeenayyi saabima noon yoɓade fittandu mawniraɗo o walla yewtude mum ndiyam ko caggal kay mawniraɗo o e kala saaha ene hiramo ne haɗamo yaltude e jamma ene wajomo yo wano moƴƴi ko ɗum noon ɗen mette heeɓimo ha wawi rufde ndiyam pasɗam e oɗon bandiraɗo gorko kanko bandiraɗo gorko dufaɗo ndiyam pasɗam ɗon noon ko ɗon e ɗon o nawa tigui cuuɗi cafri ɗi guila ñande jamma mbiɗen sappo e jeeɗiɗi weer sappo e jeetati lewru mai gonɗen ɗum hollirama ko ñande nogas e joyi woni alarba ɓennuɗo ɗo ko ñande hen o hooti e jomi ko to hôpital mo Ziguinchor bandiraɗo debbo o noon biyeteɗo Fatou Badji ene tawe oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe kanko basɗo fittandu makko o noon omo wiyetno kanko basɗo fittandu makko o noon omo wiyetno Babacar
omo wiyeteno Babacara o wiyeteno Babacara Badjine ko jangganɗo école o waɗatno ko classe terminal woni tigui ko hitande hikka nde o fonno wadde kawguel makko baccalauréat ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen petenoɗo Rokhaya Daba Ndiaye ko walla ɓe mbiyamo madame ɗum ko cadre e nder société goto boño biteɗo société général tawteɗo nder leydi Sénégal o yalti aduna noon ñande alkamisa hanki o tawa kadi ko battiɗo o diwi noon koye dow étage to bureau ji mabɓe golloɗo mabɓe société général tawte toon e nder avenue biyeteɗo homa sehilaɓe makko ɗiɗo rewɓe noon kolliri tigui nde o yiiɗi wattade yiiɗino nanggudemo mbaɗino feere kala gadi yidde haddemo kono donc o bikkiti tigui omo dursito omo jangga omo duwo o fetti diwal ko ɗon tigui o yani huɓere wonde o wasi hen fittalu makko police taw ko brigade mobile tawetenoɓe e nden on diwan wondude e vigile taw ko denannoɗo boño kañumen kala mbawino digdogde kay gam yidde fabademo nde ɓe jettimo noon ɓe tawi tigui komo wonde wonki omo haaɓay wonki kono ɓooyani ko hen wasi fittalu makko joom galle makko ko douanier ko capitaine mo martaba capitaine wawi notitade hen holliri hen kadi sunare mum mawni no fewi joom galle o noon holliri tigui wonde oɗo saaha kala ene omo teska tigui o wona tigui holko yawata to banggue hakkille woni omo wonde dépression walla mbiyen ko dépressive hollirama kadi wonde ko debbo jinnoɗo golle no fewi ko rigoureuse taw kadi ko jinnoɗo golle makko mo fijirta golle haydara kabaruuji men e ɗemngal pulaar ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ma jaa ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé jaam ñalle maɗa sar kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ene wayno hankideyi wonko kewi to e quartier biyeteɗo Nema de cukalel gotel ina yara duuɓi 3 nde wonno eɗen gandi woote o fandima neɗɗo goto ina jagga ina wujjingel ɗo cukalel hawre yummo o yalti to defanno to yiɓiɗo on yaltine galle kanko nden o jaggama kanko oɗo gujjo o fiya tan hawo dartori yitere wotere walla koyngal gotal ɓe tottimo police e nder hen eɓe mbiya yimɓe ɓe tan yo goto fof yo waw gardude sukaɓe muɗum nde wonno woto o so fandima probléme sukaɓe guyka heewan no fewi surtout ma noon e joguiɓe sukaɓe tokosɓe eɗen gandi hannde ko ñalawma biyeteɗo communion ɓe namdima labbe abbe Pierre Marie Bassène holko woni communion holmana communion o wi communion de koye diine mabɓe jeeya koye de mabɓe Allah jeeya ko ina moƴƴi ina feewi ɗum waɗi eɓe ponki oɗo ñalawma listi gemsa boppu gardogol Bougane Gueye wonɓe ɗo e nder Ziguinchor sukaɓe ɓe na wayno ɓe jooɗima hande 8h ha 9h holko ɓe kaali e gardogol biyeteɗo Aliou Ba kanko ardi ɗo ina gemsa boppu kamɓe listi mabɓe o haɗanoma yaade affaire maire ɓe kala toon ɓe kalama kadi affaire yaade assemblée ɓe mbi hol mana ko waɗi ɗum listi yew askan ina jogui probléme ɓurɗo on kono on woppama ɓenni ina jogori yaade beele ɓe kul kamɓe yew askan en ɓe kuli kadi ɗemngal Ousmane Sonko eɓe namdi ɗon jaabu mum suwa heɓede joni noon kamɓe pelliti ummade ɗo ɓaawo janggo eɓe jaaha to e nder Dakar eɓe gandina président mabɓe walla neɗɗo mabɓe gardiɗo biyeteɗo Bougane Gueye eɓe keedi caggal muɗum kono noon ɓe beltake ɗeɗo gueɗe ɗum noon Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kébé gorko mo mbotta joɗani ɗo henne Zig FM yantude Weltaare TV yo Allah hokku en walde jaam. Allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal hettiyankoɓe Ziga FM kala kabaruuji men ɗemgal pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen Imam Mahmoud Dicko ko neɗɗo diine dowlude no fewi ko neɗɗo influent no fewi e nder leydi Mali o suuti konngudi makko noon konngudi gonga taw ko gongaji musɗi no fewi faade e laamu transition leydi ndi woni laamu sabbordu faade kadi e ɓen tawa ko witeɓe
o wiyteɓe communauté international ɗum noon ko alkamisa hanki o suuti ɗiɗon konngudi koye saaha kay mo woni ko saaha kay mo leydi ndi mawnuno mawninanno 22e édition de forum de Bamako tawi kadi hitande hikka nde wonno temmaɓe ko femme paix sécurité développement en Afrique woni tigui darde debbo e jaam e kisal e sécurité e ɓamtare woni développement kala e nder Afrique notre avenir dans la marche du monde o wi noon hol paix walla hol paix kalateɗo ɗo quel paix quelle sécurité quel développement mo yimɓe kalata ɗo hennene saaha kay mo saaha mu oɗo saaha musmo leydi Mali woni e saaha mo leydi Mali e saaha mo ɓesgu Mali kala woni en otage taw kadi ko gouvernement arrogant woni tigui mo gouvernement mawni kiniɗo no fewi nangui ɓesgu leydi Mali kala en otage wi kadi gouvernement arrogant o refti hen ko laabi ɗiɗi wona konguɗam noon ko konngudi kanko Mahmoud Dicko o holliri noon ona gouvernement caliɗo kay ƴettude caliɗo ƴewde solution ngaji e ƴettude peeje kay no leydi ndi no ɓesgu leydi ndi wonɓe sanction ngaji musi no fewi tawa ɓesgu leydi ndi ni tampa e oɗon tampi no fewi e oɗo saaha joni o holliri kadi ɓesgu Mali kadi nana maaya heege e tampere kala e tawa kadi wondude e ɓen tawa ko opinion tawa ko ɓen wiyeteɓe communauté international kañum e koye mumen tawa kadi ko ɓen wiyeteɓe orgueilleuse tawa kadi ko saliɓe woni tigui saliɓe mawnikiniɓe to banggue kay kaldigal walla to banggue jippinde balaɓe mum ha wawa kay hoybitande caɗele ɓesgu Mali woni oɗo saaha joni o holliri noon ɓesgu Mali caggal kay nde waɗa embargo oɗo saaha kala ɓesgu ko tampuɓe no fewi nana ɓiili e juuɗe taw ko ɓeɗon nana ɓiili e juuɗe taw ko ɓeɗon witteɓe oɗo saaha joni no won laamu transition tawa kadi ko nanguɓe ɓesgu en otage ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi wonande ɓesgu Mali kala ɗum noon holliri wonde kay oɗo saaha joni ko fati kay ko wiyete paix sécurité walla développement ko hunde nde fotani haalede oɗo saaha joni e nder leydi he ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni hono commissariat de police mo bugoni e dow gardugol commissaire divisionnaire biyeteɗo Ibrahima Kone ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e sakataɓe ɗiɗo yoɓinoɓe pittali couple goto woni debbo e joom galle mum walla gorko e joom suudu mum warnoɓe taw on couple ko wumɓe kamɓe woni gorko e debbo kala ko wumɓe ɗum noon gorko gadano gorko noon baraɗo on wetno ko lasana koytamo yaɗa duuɓi 60 pawdi seeɗa kanko e joom suudu makko woni tigui ɓe pittali mabɓe itta ɗum noon ko caggal kay ɓen taw ko escroc biyeteɗo escroc goto biyeteɗo MD wondu biyetaw kadi ko féticheur wondude e goɗɗo taw ko complice muɗum on ne wiye SS caggal nde ɓe kollirno ɓe mbawi wumtindeɓe nde ɓe gari noon yidde wumtinede ko ɗon tigui ɓe mbaɗe mabɓe produit mbaɗi gorko o produit musɗo no fewi woni fitade ha tigui ɓe jokkiti fittanu mum ko noon kadi ɓe mbari debbo o ɓe mbawi siggade ƴiƴe meje mabɓe kala ɗum wonno ko guila ñande jamma alkamisa 19 lewru mai ndu gonɗen ɗo ndu kamɓe kala noon ko ñanden alarbas nogas joyiya ɓennuɗo ko nden ɓe mbawi yitede ɓe pawa juuɗe e oɗo saaha joni noon eɓe tawe tigui hono tigui commissariat des police mo buggani wattiɓe e juuɗe tribunal woni tigui halfinaɓe ko fate ñawoje e wuuro ngo ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso udditena kabaruuji men to wuuro witego majori nen tawe tigui to rewo leydi ndi ko seɓɓitiɓe e mbaɗi toon jangu musgu no fewi nguna jangu noon ko ñande nogas e joyi lewru mai ñande arba ɓennuɗo ɗo ko nden tigui ñangu ngu wanno kono ko alkamisa hanki yo kikiɗe laamu leydi Burkina Faso ɓayini kabaru o ɓe kolliri tigui fodde 51 neɗɗo tawa foof ko jambureɓe mbasi hen pittari men seɓɓitiɓe ɓe noon walla waɗɓe janguɓe noon ɓe toɓɓi tigui walla ɓe joofi tan ko worɓe ɓe mbawi nangude hewɓe no fewi ɓe goppiti dendagal nayeɓe rewɓe kala ɓe jooɓi pittali worɓe kene waɗa 51 sagata ɓe yoɓima pittali mumen ɗum noon hollirama tigui ɓen kadi ko wonnoɓe dogde e nder nden fande ɗon wuuro witego majori noon oɗo saaha kala koye blocus woni tigui kamɓe terroriste en ɓe koɓe nanguɓe wuuro ngo haydara natta haydara yaltata ɗum waɗi hewɓe ɗon jiiɗino kay furtade gam yidde dandude koye men pittali men faade to wuuro wongo witego Nadiagou ene tawe e nder commune mo Pama ko toon ɓe paano kamɓe kala ɓe mbara koye lawol mbiɗen fodde 51 neɗɗo dogannoɓe mayde kawre ladialla musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruuji men e ɗemgal pulaar sawto he ko musidɗo moon silmona Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on